bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon en gonirɗon on calminama on juurama moni foof e saaha mo woni o salminama e ngoɗon salminago tawi kadi ko salminago wondugo e miidi e neware bandiraɓe caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en garti kadi hande ɗowde yewtere men pamen pamminen nde gowɗon hebde e kala yontere tawi garaten hen koye toɓɓe ɗe ganduɗa kamen ɓuuri mantinade e actualité leydi men e nder yontere nde eɗen gardi hen e bani men gorko Mouhamed Ndim hono no gowɗen ni tan wadde kala e saaha eɗen kewno aussi wondude e El Hadj Ba Sarr kono tan o heɓaki hande ɗum noon hande ko Mouhamed Ndim garduɗen gam faccirde kadi ɗe toɓɓe ɗe mbiɗen ko adi foof ma en gaɗo haalde ko yoyti e ko tijjaɗo ko woni 80e édition Thiaroye 44 woni ɓen ɓe ganduɗa kamen tigui goni soldateɓe darinoɓe gam walloyde dowla France e tuma kayde Hareli gonno ɗum ɗon noon woni ko ganduɗa ciftorgol ɓen ɓe ganduɗa ko jambareɓe leydi Sénégal ma waɗe e nder nde ɗo yontere walla e mayirɗe yontere nde ni mbiyen saabu ko alet janggo so hawri e welede Allah ɗum ma jeeye ko jewteten kono kadi goɗɗum ko jeyete e ko jewteten woni ñibgol 15e législature mo leydi Sénégal ɗum ko caggal nde sumgoji sarɗiyankoɓe ɗi ɓenni ha kay conseil constitutionnel wawi lawɗinde ɗi résultat ji ɗi ganduɗa kamen goni keɓanoɗi hen ɗi ko refti hen ko ma en kaal e kadi ko mantini e nde ɗo yontere woni alhaali commercialisation to banggue guerte ɗe ɗum ɗon kadi en jii haala on mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko haali hen kono kadi en jii ɓeydare nde ganduɗa yiyama hen hayso woni kam wonɓe ganduɗa ne jawi ɗum no fewi ni wonno ɓe mbiri kilo guerte o ma en gar hen ko wona ɗum deftinten hen ko caɗele teskaɗe to duɗal jaaɓi hattirde ngal Assane Seck toon to Ziguinchor en ji waɗi caɗele waɗi fitinaji woodi ko heewi ko boni hani on recteur ƴetti pellital uddude duɗal ngal ɗum ɗon ine jeeya toɓɓe men kono toɓɓere nde battidortoɗen ko alhaali jangde tawi kadi ko journée mo ganduɗa ko ñalawma baɗɗo fayida tawi ko 3e édition journée des daara ɗum kadi yuɓɓinama ɗo tawi koye gardugol hoorejo leydi ndi président Bassirou Diomaye Faye bandiraɓe ko ɗeɗo toɓɓe gadduɗen hande e pamen pamminen ko adi foof calmodiren e Mouhamed Ndim haade men natande bundi yewtere nde Mouhamed jaam ɓeetema sohna Alima mi salmini mi juurima mi salminima ko moƴƴi mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe nde ɗo tufde nde ganduɗa ko pamen pamminen ɗo e télévision mo ganduɗa ko Pindi TV en calminima dendagal ɗon mbawi wonde e ɗo min goniri e aduna o kala en calminiɓe no fewi mi dañi weltare kadi jottidade e maɗo mi salmini également El Hadj Ba Sarr en duwanimomo no fewi dutugol mo ganduɗa ko goto e jinnaɓe makko mo ganduɗa ko kay wonno jaltaɓe toon to Tulde Dimat en duwanimo dendagal Tulde Dimat e Kuɓal doka ham kadi mi duwono ɓe ganduɗa ko dendagal Fonde Gande ha Mbumba Jeeri ɗon ha Subal Mbumba e duttugol jinnaɗo men mo ganduɗa ni hen Sermou Sambo kañum ne ruti e duwonade dendagal ɓesgu Fonde Gande ha Subal Mbumba ha ɗon ɗo ganduɗa ko Mbumba Jeeri salminde bandiraɓe kono kadi alimo salminde diaspora o salminde sous région no fewi ko noon Mouhamed enenne ko ɗon ndewaten duwonoɗen El Hadj Ba Sarr kañumne e nde ɗon ustare hande kadi a duwanama nden ustare nde mbiɗa nde Mouhamed hande mbaraɗa addude sac jaleɗe de min ko sac jaleɗe hande cohluɗe saabu aɗa andi commentaire uji ɗi won ko wajiɓe kaali ɗum noon ko sac jaleɗe mbiyataɗa addi bisimilla aɗa andi sac jaleɗe sac jaleɗe mbaɗa andi sac jaleɗe aɗa andi ko janden mi haali ɗum koko waji o wino ko Amadou Mame Diop monsieur le président derrière ki oɗo netno maire Woré Sarr ɗum noon annen Mouhamed Dialat yimɓe ɓe mbima ya dial yeɓiyankoɓe mbima ya dial ɗum noon waɗi feere jala Mouhamed ɗum noon Mouhamed Ndim caggal ɗum en calmini Djiby Dieng wondude Hawa Dieng to Hawa Diagne
to banggue caméraji ɗi ko wona ɗum en calmini dendagal yeɓoɓe ene oɗo saaha kono kadi ɓen wattuɓe hakkillaji men e yewtere nde kala e saaha en beltanima ɗumen kono kadi commentaire uji mabɓe ɓe gandu eɗen jiiya ene jeeya kadi eko ɓeydoto softinɗe en kono kadi e momtude won e perguitte walla rentade won e perguidde e saaha foof ɗum noon ɓe beltanama no fewi en calmini kadi dendagal wonɓe ɗo e galle he guila e mawɗo tan ha ɓuuri ha heeɓi ɓurɗo famɗude en goppani hay goto Mouhamed no mbiruɗen ni joni e fuɗɗode yewtere nde toɓɓere men adine nde ko alhaali oɗo Thiaroye 44 eɗen gandi ɓeɗo ɓe ganduɗa kamen goni soldateɓe leydi men Sénégal woni les tirailleurs 1944 ɗum ɗon ko hunde ganduɗa ɓooyi kono de ha hande hunde nde nana siftore nde tawno won jolɗe ɓe ganduɗa ha hande ne poti hen sukkede ine ronka kono de président Bassirou Diomaye Faye e nde ɗo arwande nde ganduɗa walla kolol ngol ganduɗa ko 60 ɓiwol ina jogori ɗo yuɓɓinede kanko président Bassirou Diomaye Faye tawi koye gardugol makko nde tawno hande o ko kanko ardi leydi ndi ko kanko Allah ardini kono noon kadi wonko jeeya e ɗiɗon haalluji wonde ko haaldi e on mo ganduɗa kañum woni Emmanuel Macron walla ɓataki ko ganduɗa windimo ko faati e alhaali oɗon wonde kay ko gonga tigui ɓen ko waraɓe Mouhamed hol commentaire mo mbatta e oɗo alhaali eyyi sohna Alima no mbiruɗa ni Thiaroye 44 aɗen so tawi haalama tan ma hakkillaji foof ma duttu tawa yimɓe ne jogo ni musal vraiment artude ko yitno e hakkude enen dunde Afrique mais particulièrement e leydi Sénégal e hakkude mum jokkodiral mum e leydi France an tawno eɗen sen duttima ni e goto e ɓe ganduɗa ko awluɓe Cheikh Oumar yo Allah ɓuɓan ɗum Abdoul Atta on ɗo yiyata nde o yilli to France omo yiya so tawi France ana joguino teddugal hakkude mum e leydi France kala ɓiɗɗo Sénégal najo walla ni Afrique en général mais particulièrement ɓiɗɗo Sénégal najo so tawi naati e France ana foti accede jooɗonde tawno sinno wonano leydi Sénégal hande France yoɓata impôt ko Allemagne ko ɗum haala ɗum wadde ɗum ça te renvoie e question ma par rapport e Thiaroye 44 eɓen ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégalais ɓe ganduɗa en jii darde nde darino hakkude daranade leydi France ha heeɓi ko to banggue fodde mum ha wawa kadi hakkude mum e leydi Allemagne mais en jii au finis ko joptako caggal nde mbaɗi golle ɗe mbaɗi ɗe ha France heɓti hoore mum nde ɓe gari ha Thiaroye wadde réclamé koɓe mbiyata ko ces arriérés de solde ano on saaha ɓe mbiyata ɗum ko arriéré de solde beele ɓe mbawa tottede ɗum en jii omo ganduɗa ko kay ardino ko ninkoɓe leydi France ko mon keɓ mais hebde nde en jii ko ɗum ko bomdeɓe hunde nde ganduɗa ene muusi ha hande ni hande ko heddi ko taniraɓe ene muusi donc ɗum ɗon kadi waɗata men renvoyé ko jokkodiral leydi Sénégal mais dunde Afrique en général hakkude men e ɓen ɓe ganduɗa ko hande ko wayno ɗen leyɗele ɗe ganduɗa ko puissant ji ɗi c'est vrai laamu ngu waɗi hen avancé ji payodindi par rapport to banggue vraiment laamu leydi France wadde ɗum reconnaître surtout noon nguɗo laamu arngu ganduɗa en jii jaɓɓal ngal Macky Sall waɗanno hen hani hallaji kewɗi to banggue ni desserde ko way noon mais elle ni a yiyat nombre kamɓe maɓe mbi o ɓuuri ɗon nombre o ɓuuri ɗon so Allah donc won nombre tan ɓe mbiyata ko ɗum ɗo mais nombre o ɓuuri ɗon hande ɓuuri sappo e ko fayi to banggue ɓe ganduɗa ko tirailleur sénégalais mais hande en jini correspondance walla lettre mo ganduɗa Emmanuel Macron windi ɗum wadde reconnaître leydi France jabde ɗum feewo ne woodi wonande bomde koni ko leydi France massacre o ko hunde wonde ko e ɗum mboɗo sikki ko ɗum kam mboɗo sikki fotani wonde débat hunde wonde heddi noon ene waɗi ko yiyete ko kala ko wonno foddeji mumen e ɗum ɗoji mum beele totte famille mumen e koyno ɓe mbawa kadi jabde noon no ɓe jabirno e won leyɗele koyno Algérie en etc mais min mbiyami tan ko ɗum ɗo foti wonande en ko windande wona leydi Sénégal tan mais dunde Afrique hakkunde men par rapport e leyɗele ɗe ganduɗa que puissant ji ɗi leydi dunde Afrique waso wonde tan ko mbiyata ko vaste laitière puissant garɗo foof ɓira hen lahal mum yaaha heddi ko beele hande en potani rentude so tawi en denti tan mboɗo sikki ne dunde Afrique c'est vrai no ko hamme kuma yino ni nde Ghana heeɓi ko yete ko indépendance jeytare mum wi Ghana tan hebde indépendance yen gandu ɗum ɗo wona hunde ganda peut-être ena totta importance
fotata so tawi Ghana heɓi ɗum alay sago leyɗele Afrique ɓe kamɓe kala ɓe mbawa rentude ɓe mbaɗa bloc ɓe mbawa heɓde ko ɓe keɓata ko puisque hande so tawi en ƴeewi hande hakkunde men e leydi France en jii hanki ñande mbiyami ko ñande alkamisa nde jandiyanke français mo ganduɗa waddi yewtere président men Bassirou Diomaye o heeɓi namdade ni to banggue base ɓen ɓe ganduɗa koninkoɓe leydi France wonɓe ɗo e Sénégal peut être eɓe jogui miijo ittudeɓe ɗo ɗum kam mboɗo sikki ko ɗum hayso tawi haalaka mboɗo jeeya ene jeeya hande e darde mabɓe wawde ittudeɓe ɗo comme no ɓe malinaɓe mbaɗi comme no en jii ko kewi ko Burkina Faso e won leyɗele ni probléme mabɓe hakkude mabɓe e cadde ko way noon hayso tawi ɗum ɗo seeɗa mais alay sago hande mbawen hebde jeytare men enen dunde Afrique en jii hande ni président de la République ɗum ne kadi ko ɗum signal baɗɗo fort appel makko téléphonique hakkude makko e Poutine donc ɗum ɗon won ko ɗum haalate en jii Emmanuel Macron ko ponnoɗo tawtorede oɗo Thiaroye 44 mais finalement koko neeli e waɗanoma annoncé gargol Emmanuel Macron mais finalement e ko haala ko vraiment waɗi désisté ko goɗɗo o lomtinta en jii jaɓɓo kanko Emmanuel Macron hande omono jaɓɓi to leydi France walla mbiyen dumunaji jawtuɗi omo ganduɗa ko gardiɗo leydi Nigéria en jii wadde hande hay sa ƴeewi to banggue ɗen leyɗele ɓe ganduɗa ko kañumen France wanno colonisé e leni eɓene jaɓɓa ɗum eɓe ƴeewoya leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa so tawi ko Portugal en walla ko wayno leyɗele goɗɗe mbanno ɗum colonisé wadde a fama tan kamɓe kala ɗo intérêt mabɓe woni ko ɗon woni ɗo ɓe jahata gam wawde vraiment dañde koɓe jiiɗi ko enen ne beele en pota wadde bloc enen dunde Afrique mbawi rentude te so tawi tan en denti mboɗo sikki hande ala hay puissant goto mo ganduɗa hande vraiment ene yaɓɓa men ɓende ko yiddi tan sen jii ɗum ɗo fo ene ɓenna e hande o saaha mo yimɓe daari en jii to banggue Sahel o to gueɗe terrorisme e ko way noon ɓe nan ga hande sa yeehi to Mali mbaɗi rompre hakkude mumen e leydi ɗum ganduɗa ko France gaddi ko wayno Russie hani ɓe change inde nde joni to banggue ɗum ganduɗa ko donc a famat ha joni enen to banggue volonté Afrique rendude mbeɗen bloc mbawen haɓanade ko mbiyata ko en commun ko ɗum woni malheureusement ko ɗum woni ko manquiri en e so tawi ɗum ɗon noon ene jeeya ko ɓuuri ko battinde hande vraiment jeyatir mum caggal ko yi tan Thiaroye 44 ɗum noon ko ɗum peut être flash tan e ko jiɗɗen haalde ko ko hunde musde en so Allah ko heddi ko tan yo mbaɗ reconnaître no mbiru ni kala fodde nde poti wadde hen ɓe mbaɗa enen jogoɗen fulla men vraiment jogoɗen fulla men ganden hayso tawi en mbawa ɓamtade gaga ɗen leyɗele kono noon yo ɗum won ko ɓe mbiyata ko partenaire gagnant hakkude men e leyɗele mbawen vraiment voilà ƴellidde leyɗele men tawi kadi en pawani men à 100% e ɗen ɓe ganduɗa ko leyɗele France sohlani hande France haydara ala toon so tawi noon ko haalde gonga France haydara ala toon sa ƴeewi ni hande France to banggue hay jokkodira mum to banggue leyɗele Afrique hakkude mumen ɓe ganduɗa ko Mozambique en jii hande mbiya hande 75% to banggue yakare France woni koye Mozambique surtout gaz a faami to banggue gaz mum e ko wayno donc yiide tan hande ko cikkata hen ko wona toon woni ko ɗo woni so tawi en dentino tan fof ma taw en ɗo mais malheureusement ha joni ko wiyete ko volonté to banggue hakkude leyɗele Afrique ɗe ndentani e ko ɗum jibinta ɗiɗo pusguji ɗi ganduɗa ene mbaɗa hande e leyɗele men sohna Alimi ko noon ina mbaɗa e leyɗele meɗen dunde Afrique mbiyen oɗo Thiaroye 44 en tout cas ɗiɗo tirailleur uji Mohamed e siftinde tan ni ko gonga Sénégal naaɓe ina hen kewi kono wona Sénégal naaɓe tan saabu ina limi hen ɓiɓɓe leyɗele goɗɗe ɗe ganduɗa kañumen kadi ina jeeyano hen tawi kadi ala ko jeyno sababu o so wona yo tokke fodde mumen yo totte ko poti ko hebde tawi ko kañumen tigui jeeyani ɗumen koye mumen caggal nde balli France tan e haare mumen nde ganduɗa ina kaɓeteno ɗum beele ina mbawa jeyde koye mumen a haali ɗum a yañima hen kadi ko wiide tan kadi ha hande kanko président Bassirou Diomaye Faye en jii omona daari darde ko mbiyata ko souveraineté ɗum ɗon foof peut être ina jeeya ko ganduɗa ma feeñ e ɗeɗo taaɓe ɗe ganduɗa eɓena taabo ɗum surtout e ndeɗo wolde nde ganduɗa eɓe jogori hen wonde saabu sa ƴeewi
ƴeewi hay histoire o ɓe jiɗi ko histoire o yo windite ha laaɓa kala ko suuɗano hen yo wat feere yaltine yimɓe mbawa andude holko woni nder holko suuɗi nder ko ganduɗa ko yimɓe ganduɗa ɗum yimɓe mbawa andude ɗum saabu kadi jibinande Sénégal ine jojji anda ɗum tengti kadi eko aroyta ni saabu ɗum ɗo koko jokka tan ko hunde kadi nde mayata majjata député ji France kene tolno e jeetat to parlement mabɓe ɓe mbino kamɓe ɓe jinno vraiment yo waɗe nebbiso hande par rapport e oɗo massacre Thiaroye 44 ɗum de ko ɗum ɓurɗen yit non bisimilla yoɓe jaa kadi ɓe jiɗi ko kamɓe e haala mabɓe ko nden darde ɓe jiɗi darade sa ƴeewi kadi no kalduɗa ni a haali haala Sénégal haala ɓen ɓe ganduɗa kamen goni soldateɓe wonɓe ɗo ɓe eɗen gandi kamɓe France naɓe wonko woni ɗo kono kadi sen ƴeewi darde ɓeɗo laamiɓe hesɓe ine jeeya e yidde fittude ko wonno ɗo hanke hecca hanke artirde haali hen kadi haala appel hakkude makko e Poutine ɗum ɗon foof holko hollirta ko woni nder ko en mbawa andude kono tan so tawi woodi ko waɗi kadi neɗɗo miijotoɗo kadi surtout kadi wonɓe jayneji e ko nandi hen kadi e haralleɓe ma won to haqqille ma yeehi même Zelensky hoɗum waɗi réagir par rapport guila nguɗol laamu ko ari ɓe jokkodirani kono ene jeeya hande e projet ji makko jokkodirde leydi Sénégal nde tawno ko c'est un pays stratégique donc ɗum ɗo fof wonko hollite en en tout cas eɗen poori enen andude hol enen d' abord kono ƴeewen kadi non partenaire par rapport e jokkodiral men hande leyɗele ɗe holko ɗum wawa so tawi hande déjà Poutine nde haalde omo ganduɗa d' ailleurs ni Bassirou mbaɗa ko ɓoyata mo jaɓɓoy toon to Russie mais rapidement walla mbiyen automatiquement Zelensky kañum ne waɗi réagir donc ɗum ɗon fof kadi alay sago ɓen surtout to banggue hakkude diplomatie hakkude men e ɗen leyɗele kadi mbawen yarude hen jam jam ne wawi hen yaltude diplomatie e goɗɗum ko ganduɗa ko jokkodira hakkude leyɗele ɗum ɗon foof ine gasa yaltoya hen ko wiide tan ɓe kaalino kamɓe hay Ousmane Sonko e haala muɗum ine heewi haalde wonde kala ko wonno ɗo e ko jiggoyete ko ittete ha laaɓa ɓooyi Ousmane Sonko vraiment ko wadde ɗum félicité ɓooyi haɓade nde ɗo depuis komo woni député voilà te kadi ay oɗo Thiaroye 44 80e édition o sa ƴeewi ɓe ɓooyi kadi heblanade ɗum enen ne mbaɗɗen hen ɗo e kabaruji ɓooyi ɓe kaali ɗum ko ɓooyi e conseil des ministres firti ko won darde nde ganduɗa eɓe jiiɗi hen darade en tout cas toɓɓere nde ne yaaji Mouhamed so tawi en ndewi ene wawi ni gaynude émission o kono tan won toɓɓe goɗɗe kadi ɗe ganduɗa ene paadi hen Mouhamed ko fadi hande ɓiɓɓe leydi ndi woni ngolɗo ñibgol ɓen ɓe ganduɗa kamen goni sarɗiyankoɓe hesɓe ɓe e oɗo 15e législature mo ganduɗa machallah kamɓe Pastef ɓe keeɓi ko ganduɗa ko polgu ganduɗa ko jañgu majorité absolue o ɓe jehini haaɓe ɓurti didol ngol so dañde ɓe 130 ɓe ganduɗa ko sarɗiyankoɓe walla ñiɓirɗe toon to suudu sarɗiji no ganduɗa ina tawe toon 160 oɗo législature ko heewi nan hen soyne kono de ha hande koye jamma niɓɓo gonɗen taw par ce que en ganda beele Ousmane Sonko e hoore muɗum ko jahowo assemblée walla yahani ko primature heddoto ɗum haaluji nan ɗon ko ɓuuri ko hewde kam mbi ko primature o heddoto hol gono président assemblée nationale so nden yonti ɗum ɗon foof ine jeeya ko ganduɗa nani waɗi jiiki jaaka e haqqillaji yimɓe anne holko miijo ma hokkuma e oɗo 15e législature eyyi sonalimo ko wadde félicité d'abord le gouvernement du Sénégal omo ganduɗa ni que le président de la République parce que tawno hunde nde ɓe mbaɗi ɗum fast track e ley kadi noɓe mbino ni o haali o waɗi par ce que nde ɓe kaali ɓe mbiya ɗo e alkamisa de so tawi conseil constitutionnel totti résultat ji ɗi ganduɗa ko définitive kanko président le plus rapidement possible mo wat décret nangude installation en ji wadde ñande alkamisa hanke vraiment d'après nde conseil constitutionnel waɗi ɓangini par rapport e joncude résultat ji ɗi wadde félicité aussi mbiyen victoire écrasante mo lande Pastef mo ganduɗa dañi 136 razia kam so Allah donc en jii o nangi ñande altine mbiyen hawrata koye 2 lewru décembre to banggue installation o nandi oɗo 15e législature min woni ko erretomi tan mbimi hande ɗum ɗo so tawi ko ɗum jangde lande Pastef foti famde ko won sas no ɓe mbiyata ɗum kadi ko won dongal ngal ɓe donda won dongal ngal leydi Sénégal rondi lande Pastef par rapport e jogade hoolare
par rapport hande leydi ndi sen ji no mbiruɗen ni hande dendagal hande ɗo memɗa ene muusa donc so tawi ɓe totama ko ene abbo e 130 siège vraiment e poti no ɓe mbiyata ni addude kamɓene ko ɓuri ko yawde ko yete ko norade jojande ɓesguji ɗi heddi noon to banggue Ousmane Sonko so tawi hande to banggue politique tan kalisen politiquement pardon Ousmane Sonko yaade ɗum à l'Assemblée nationale politiquement il est mort nde tawno so woni toon c'est vrai ko poste quand même bon ko an wonata deuxième personnalité to banggue wonande laamu ngu kono ko banggue politiquement kam Ousmane Sonko mayat ɗum noon e min e yiyandam Ousmane Sonko bon ɓuri yidde heddade taw koto primature ko mbiyata ko wadde bumdi bummi ganduɗa ko kañum jogui ko mbiyata ko woni ni ayant droit ganduɗa kañum holkisto ƴewata e kañum jogui won certaines décisions je ko way noon c'est vrai hande ɗum ɗo kadi ko fof ko kanko mbiyata ko kala ko maayi ladde ko jawgal rondi ko Ousmane Sonko min noon so waɗat prédit ɓeɗo tara kam mboɗo mi yaltani mumen ɗon jinnomi arde ma min noon ko yiyandam Sonko ɓenni holɓe miijiɗa e Pastef ene mbawi wonde yiyandam président de l'Assemblée nationale e yiyandam de min kalmi Ousmane Sonko El Malick Ndiaye Ayib Daffy min ɓeɗo tara kam vraiment min kam Sonko yalti ça veut dire que non Ousmane Sonko ni parce que en ganda parce que aɗa andi as président so tawi o ka so tawi Sonko yalti an jagguɗa ko Ayib Daffy El Malick Ndiaye voilà donc bon ɗum ko yiyandam tan peut être min gandu ɗum ñande altine nde bon ko yiide tan ko oɗo 15e législature ko appel solennel sohla e mabɓe ko mbiyata ko parenthèse apoliticiel toujours mi haala ɗum hande oɗo saaha so tawi tan ko haalde gonga wonko fada à l'Assemblée parce que normalement so tawi ɓe mbaɗama installé ɓe payi koye wadde voté ko yete ko loi de finance 2025 yimɓe ne joguino kulhuli ni nde président waɗi décret waɗi dissoudre l'Assemblée nationale yimɓe hakkillaji o mbiɗa ni joni décret loi initial mo 2025 holno miɗo nden président fonno ƴettirde ɗum ko par décret mais heureusement kanko le président de la République ko mbiyata ko waɗi hay soko des élections anticipées en jii quand même l'installation o rewata hen koye loi de finance 2025 sohla e mabɓe vraiment ko o saaha yoɓe ƴewto ko fawi ko e rendo ngo to banggue jojjande e o saaha tawi noon wona murtuji kam ɗe yimɓe jawti ɗi beele vraiment beele o hande oɗo saaha jii leydi ndi no yarata ni foof koko muusi mo kalduɗa fof a tawat leydi ndi no muusi ene lambi tot ɗum noon wadde wonko vraiment wonko fada e mabɓe waji wino ko hay comtiɗi e o saaha muusat yanimo ɓalliɓe kono hay comtiɗi ɗum koye muusi en tout cas ko ɗum woni ko fada e mabɓe vraiment kadi koɓe rondaɓe dongal koɓe mbiyata ko ɓe ngala droit à l'erreur landa Pastef tawno yimɓe iti hoolare pawe mabɓe e poti rutinde ɗum wonande rendo Ousmane Sonko ndemi jawno waɗoyde député mabɓe à Mbour ko ɓe mbiyata ko renforcement de capacité holko fotata wonde darde député holko fadi ɓe à l'Assemblée nationale en jii o yi wonde o yon gandu onon ko député du peuple wadde so tawi o yi député du peuple ko rendo ngo foof donc so tawi ko rendo ngo noon wonko fadi ɓe voilà donc wonko fada e mabɓe donc alay sago le plus rapidement possible ɓe gara wawde safrande yimɓe ɓe caɗele ɗe gondi ɗe to sibbu hande oɗo saaha ko ɓuuri yawde e leydi ndi ana muusi no fewi sohna leydi ndi ina muusi Mouhamed en tout cas ɗo joni haala gasi hankkadi kam haala gasi hankkadi ko golle tan heddi nde tawno Sénégal tottiɓe foof hankkadi ɓe tottama laamu ngu kono kadi ɓe tottama majorité toon to Assemblée nationale wadde hankkadi leydi ndi ɓiɓɓe leydi ndi kañumen kala ko wonno hakkude mumen e mabɓe hokkiɓe wadde heddi ko kamɓene yoɓe gollu to banggue ɓen ɓe ganduɗa kamen ɗamina ngam wonde ɗumen présidence de l'Assemblée nationale on Ayib Daffy ina haale El Malick Ndiaye andi Ayib Daffy waɗi won goɗɗo mo yimɓe ɓe mbaɗata less ngunu Amadou Ba Pastef Thiès ala on profil so Allah ala on profil o ala est ce que aussi to banggue wana to non bon ala on profil hein mi yiyata charisme mais Amadou Ba ala on profil so kono noon kam omo handi hen sabu darde nde ganduɗa nde omo dari ɗum sabu sa ƴeewi hande nde mais o daraki ha ɓuuri Ayib Daffy ko darde mum e lande Pastef e oɗo jooma ene goni prison nde sa ƴeewi oɗo Ayib Daffy
o Ayib Daffé El Malick Ndiaye kanko Amadou Ba ala fof ko ɓe keɓani e aduna e tampere e caɗele ngam oɗo landa ɗum ɗon ine tengti noon Ayib Daffé kam kañum vraiment e on tuma en jii hayde pour candidature Ousmane Sonko no wano hen tampude mandataire kanko wonno mandataire kanko wonno mandataire e on saha omo yaha omo arta yimɓe jiino tampere makko kadi to banggue kadi profil o e hoore muɗum ni min mbiyatmi ko omo jogui ɗum machallah kono noon kam enen en kalat tan ko kamɓe gandi koɓe jogori waɗoyde ko Allah kadi andi ko jogori waɗoyde ko wawi hen wonde foof tan yo won mo ganduɗa kam tawa ine jogui gandal ngal ine jogui woni expérience o mbawa ka nan ɗon foof nan ɗon tawa kadi ko neɗɗo mo ganduɗa kadi ne wonde rigueur mo ganduɗa ma waw rewnude assemblée o e lawol no jiɗirɗen ni tawa kadi ko yiyete toon ko e oɗo 15e législature koɓe ganduɗa no Sonko wirni yoɓe mbaɗir noon ɓe mbasa yaade ha toon eɓe mbaɗa gueɗe ɗe ganduɗa ko politique en jiiɗa ɗum nde tawno député kam vraiment ko député du peuple foti wonde fotani wonde député du parti ɗum noon Mohamed ɓennen kadi e toɓɓere meɗen wonde woni toɓɓere men tataɓire nde ɗo toɓɓere ha hande en jaltani laamu ngu koye golle mabɓe ha hande alhaali pellital ngal ɓe ƴetti kamɓe laamu ngu e sawtowol Ousmane Sonko en nani ko haali jeeygu ɗeɗo guerte hikka ɓe guitti ɗum e 280 ɓe gartiri ɗum 305 ko hunde noon nde ganduɗa Mohamed woodi ɓe ganduɗa jonni ɗum kono kadi wonɓe jonnani ɗum e nder ɗum kadi won pellite goɗɗe ɗe ganduɗa ɓe ƴetti hen woni to banggue guerte ɗe jaltugol mum yo waɗe feere ha ɓe ganduɗa ɓe ina poti hen hebde ha jondina hani ɓe ƴetti pellital yo woddariɓe frontiére uji ɗi gam rende gueɗe ɗe e ko nandi hen Mohamed an hol banggue mo jarata beele ina famɗi walla taɓal ngal ko taɓal bangal fayida eyyi taɓal ngal ko yandam min ko so tawi kay encadrement waɗi ko pellital bangal fayida no fewi puisque ko wallude kadi ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓeɓe sibo aɗani eɗen kewi ko noddata hen ko mbiyata ko autosuffisance alimentaire adi vraiment ɗum jeeno koye projet ji Macky Sall tuma nde wonnoɗo président hani on saha yimɓeɓe to banggue ni autosuffisance en riz e ko way noon hani Macky Sall waɗi cap 2030 cap 2000 je crois que cap 2030 wonno somi jumani e plan Sénégal émergent PSE par rapport hani on saha yimɓe mbatti ko mbiyata ko consommer local ceebu waalo e ko way noon donc yande nde ko moƴƴere wawde dolnude ɓen ɓe ganduɗa ko ndemanteeri men laamu ngu aussi nguɗo en jettat en jarnat laamu Macky Sall avancé ji progrès ji baɗɗi fayida ɗi mbaɗi e ndema hono ɓeɗoni kañumen so Allah nani hen puisque kamɓe nde ɓe ngari tak en jiiɓe ƴetti une enveloppe de 120 milliards pour wadde wallude ɗum ko yete ko le monde rural donc ɗum ɗon ne ko ɗum vraiment ko ballal en jiine ɓe ngari kanko Bassirou Diomaye e yamiri le premier ministre nde mbawata wallude ko mbiyata ko wadde renforcer ISRA pour wadde ɗum e renforcer ha dañen ko yete ko autosuffisance to banggue wonande en semence certifié par rapport wawde wallude ɗumen to banggue budget mumen beele mbawen dañde ko mbiyata ko semence certifié parce que sa ƴeewi hande to banggue intrant probléme aji fof ko toon parce que déjà en jii ko oɗo saison ɓen yimɓe ha joni ene haale to banggue nde mbaɗɗo subvention nde to banggue wonande semence uji ɗi woodi hewɓe waɓe yiɓe wonande ko yiyete ko awdi ndi ndi wona moƴƴiri hewɓe ni mbi caggal ni guerte ni nde cooñi woni hen ganda c'est vrai que han ɗum ɗo ɗi ana mawno kono tawat nder haydara ala hen e banno Moustapha Cissé e Lo en ni woodi ko kaali hen heddi noon ko hol volonté laamu ngu jogui beele mbawen wallude hande remoɓe men mbawa dañde ko yete ko doole puisque hande alima ayi ko mbiyata ko ndema wona sara e leydi sa ƴeewi ndema so darima secteur aji kewɗi daro parce que nde tawno ndema ko ɗum chaîne de valeur mo ganduɗa aɗum jibini ko heewi e to banggue garsam faggudu leydi sa ƴeewi hande exemple sa yeehi ko wayno Hollande a yeehi ko wayno France a yeehi ko wayno Brésil a yeehi ko wayno États-Unis d'Amérique ɗo a tawat ko remoɓe ɓuuri toon wonde alɗuɓe sa yeehi ko wayno États-Unis d'Amérique kamɓe remoɓe e wonɓe élevage o e wonɓe to banggue secteur industriel e ko wayno ko kañumen jogui dendagal ngaluji leydi hani mbiyan to banggue hay lamɓe ɓe a tawat ko kamɓe dolnata ɗumen exemple e o mo ganduɗa ko Joe Biden nde yiɗɗo yaade ɓe mbima ko aha
puisque minen mbaɗanma ko yete ko financé ko minen tottanma ngal ko minen doldanma a mawni jooɗo naw Kamala Harris en jii ko noon yaade par ce que jiɗen yiɗi remoɓe toon ko yimɓe ɓe ganduɗa ko darorde ko yimɓe jogiiɓe doole même hay soko ɗo hay Sénégal ɗo en gandi hannde ndema ko ɗum wawi ko jibinti ala fof secteur bawɗo yaltin ɗum heddi noon ko hol volonté laamu ngu foti wadde beele mbawen dañde ko yiyete ko autosuffisance alimentaire ene wawi wonde mbawen vraiment kala ko ganduɗa eɗen nguura eɗen kutoro tawi ko ɗo ummoto ɗum noon alay sago enen mbawen nehede hen ko souveraineté alimentaire ko yiyete ko souveraineté alimentaire ɗum noon ko guila e mon ono rewɓe par ce que so tawi hande hen saahaji jaaha kam ono rewɓe son jeehi marché ɓe mbima minen min mbaɗi préféré ko soble importé o gaccon ɗo soble mo ganduɗa ko local o donc ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa ene battini ni hen faggudu leydi Sénégal par ce que rapport ɓennuɗo o ɓe mbi leydi Sénégal en jiggo ko 145 milliards to banggue denrée alimentaire oɗo année jawtuɗo 45 milliards to banggue oignon ɓolo banggue soble et pourtant de sa ƴeewi hande to banggue Fouta o diwan Fouta ha to banggue zone Gandiolo e ko way noon en gandi ɓen hande ko remoɓe soble heddi hol probléme caɗele ɓeɗon ko mbiyata ko manque d'infrastructure de stockage so tawi ɓen hande ballanoma to banggue ko mbiyata ko des chambres de froide ene e ko way noon hay sa ƴeewi to banggue zone des Niayes sa yi ko wayno jogo en walla won certaines zones uji voilà a tawat jomumen ne ndema mais malheureusement so jomumen ndemi ngala ɗo waɗi ha soble o bona wonto so tawi Sénégal sohli événement ko wayno tabaski walla ko way noon alay sago Maroc adda soble walla ko wayno Hollande bot sikki te won tumaji ɗi ganduɗa soble ɗe ene satta no feewi voilà sahaji hay yiide soble voilà donc ɗum ɗon foof ko manque quand même to banggue wonande laamu ngu volonté wawde wallude sembinde ɓen ɓe ganduɗa ko remoɓe men beele mbawen dañde ko yiyete ko di toujours eɓe kaala ɗum e laamu Macky Sall wonde ɓe kalnoɗo probléme programme Intermac ɓe mbaɗi hen budget de 89 milliards kono en jino yari budget de 89 milliards wawde wallude remoɓe men mbawa dañde matériel uji ɗi ganduɗa ko cohlaaɗi ɗi hande so tawi a ƴeewi kadi hay ko remete ko kadi waɗe feere no alɗiri c'est-à-dire wona qualité mo ganduɗa ko moƴƴo sabu sa ƴeewi to ko kalɗa to banggue soble ɗe to o Mohamed différence o ine ɓurti ene ɓurti no feewi ɗeyo soble e soble meɗen ɗe jiida e aɗa andi ɗum ko heblude remoɓe mais wallude ɗumen matériel moɓe poti jogade o wawde wallude ɗum guilay kaɓɓirɗe ɗe guilay leydi ndi aussi ɗum ɗo kala waɗ même sa ƴeewi to banggue les experts to banggue wonande agricole e ko way noon toujours ɓe kala alay sago so tawi hande Sénégal so tawi ɓe keblama wallede matériel mo ganduɗa ɗum hande so tawi a ƴeewi hay soko banggue ko mbiyata ko ɗum ɗoji plastique gouta goɗɗi ɗum fof ko watte importé et pourtant hande Allah ana lubri en dendagal kene sohle to banggue ndema en ji Ousmane Sonko e jellu mum de to Matam e journée de nettoiement o haali toon to banggue phosphate mo Matam en ji wadde fandare mabɓe ko wadde région de Matam ëb mo ganduɗa ko to banggue wonande phosphate tawno en gandi phosphate ko ummoto e mum ko ene heewi guila e engrais o ha e ɗum ɗo ko ganduɗa ko des matériel phytosanitaire ko way noon donc foof nan ɗo heddi ko volonté laamu ngu hol peeje ɗe mbawi wadde beele mbawen dañde ko yete ko autosuffisance alimentaire mais aussi wadde renforcer ko mbiyata ko coopérative d' agricole communautaire min hande so tawi mi waɗanno mboɗo joguino seeɗa ko mbaɗa mi laamu ngu wadde renforcer des coopératives d' agricole communautaire ɗum ma ustu chômage ma ustu ko yete ko sukaɓe ummotoɓe ene jaaha Espagne en walla koɓe mbiyata ko exode rural e ko way noon so tawi jomumen dolnama totama des financement matériel qu'il faut e ko way noon ma wallu rewɓe kadi so ndemi kadi tawane ine balle kadi no jeeyi vraiment ma wallu rewɓe ɓe ma wallu sukaɓe ɓe tawi vraiment garani ga e Dakar tan wadde ga concentré ko way noon goppa guure mamaji ɗe tawi ene liggo ene yencina jomumen ne mbawa yitade no hoore mumen ko yiide tan pellital ngal ne moƴƴi heddi ko volonté laamu ngu wawa kadi toppitade ɗum hande sa ƴeewi guerte ɗe même to banggue ko wayno Sonacos kala hen ɓe ganduɗa waɗi ɗum Sonacos ne wawi ƴettu ɗum ne yeyta tawi kadi mbawa ustude prix ji ɗi eɗen jogui vraiment ka kala keɗen cohla kala keɗen sohla en gandi kam hande ɗo diwlin ummiɗo Sonacos ɓuuri serde
te pourtant fof ko ɗo woni donc ɗum fof ko ɗum volonté hollamo hol stratégie ɗi pour wawde wadde beele wawde ustude ɗum ɓesguji ɗi kala ka ene rema tawi ko ɗo ɗum ruttoto hande chinois ji ɗi nden soɓe ngari ɗo soɓe coodi kilo guerte à 280 francs so tawi ɓe dutti ɓe nawi toon pourtant ko ɓuri ko hewde artirde ga jeeɗa ɗum prix ji ɗi ganduɗa ko cekɗi aadi no fewi donc ɗum ɗo fof ko ɗum ko pellital ngal ne moƴƴi certes mais yoɓe mbat yo volonté laamu ngu ngam ɓe mbawa kadi vraiment rewindade ɗum beele leydi Sénégal wawa surtout remoɓe mbawa yiide hen koye mumen mbawi yiitade koye men kono kadi e kuuɓal tan Mouhamed oɗon souveraineté mo ganduɗa ko leydi men Sénégal mbawen hen hebde taw ko mais jaafoɗa aussi ɓe mbawa aussi collaboration hakkude laamu ngu état o gouvernement o hakkude mabɓe les secteurs privés surtout ɓen ɓe ganduɗa ko secteur privé en ɓe mbawa jokkodiral moƴƴal beele vraiment ko yiyete ko relation baɗɗo fayida ɓamtude ko yiyete ko ndema leydi Sénégal ɗum ne kadi aussi c'est important so tawi ɗum waɗama tan wasata inchallah ko ɓe jiiɗi ko keɓen ɗum Allah no wawi dañen ɗum saabu enenne ko gartameje men wonata saabu so tawi wayi noon wasata prix ji ɗi bang yo bang ina wawi usto hojomaji men nana doga dartaki Mouhamed mi wasa junnade ɗo hene toɓɓere meɗen nde ganduɗa ko naya ɓiire nde ɗum ko caɗele nde ganduɗa ɗe teskama toon to duɗal jaaɓi ha tirde ngal Ziguinchor université Assane Seck en jii ɗiɗo dumunnaji ko yiya toon ko hakkude dadiɓe e ɓen ɓe ganduɗa kamen goni étudiant ji ɗi caɗele mbaɗi toon fitinaji mbaɗi ko heewi bonnama toon tawi foof kadi ko jeeyi leydi ndi ha jeeyi sababu recteur o e hoore muɗum ƴetti pellital uddude duɗal ngal pellital gummori ngal e laamu leydi Sénégal Mouhamed eyyi Alima c'est regrettable de ko hunde vraiment ko hunde ne yurmini heddi noon ko ayi kadi kamɓe ɓe ganduɗa ko almuɓe janggoɓe duuɗe janguirde yoɓe gandu no ɓe mbiyatni on ne peut pas régler des problèmes par des violences neɗɗo a wawa safrude jojjande ma tawi koye fitine wawa wonde heddi wonko ɗanotono e mabɓe malheureusement ɗum woni koɓe pindini tawno eɗen gandi won duuɓi jawtiɗi ɗo seeɗa walla won lebbi jawtuɗi en jii e laamu Macky Sall kamɓe étudiant ji ɗi en jii no ɓe mbaɗini université Cheikh Anta Diop haɓe nitaɓe ɓe payi toon ɗo ganduɗa ko sesti ɓe duppi e on saaha noon hewɓe poɓɓiniɓe so Allah e ɓeɗo noon foɗɓa ene mbawi wiide ko ɓurno ko hewde foɓɓunoɓema hannden tawe nguɗo laamu en jii ɓe mbatti wona noon so tawi oɗon namdo ko yete ko hujjaji mon wona fitinde poɗɗon ɗum waɗirde en jii on saaha nde waɗi ɓen ɓe ganduɗa ko joguiɓe les droits de l'homme walla rewintoɓe kala ko fatuno e jojjande aade ko way noon ne famɗi hen kalno woytade ɗum hay ɗum ɗo ko ɗum waɗi ko en jii deƴere nde hay goto mo haala selde mo jimi hen waɗi hen quand même dénoncé Seydou Gueye Seydou Gassama mo ganduɗa ko Amnesty section Sénégal Seydou Gassama on kam haali heddiɓe kañumen ne beele kalta donc ɗum ɗon ko ɗum hunde nde ganduɗa ne hawni heddi ko kamɓe jangoɓe elle kamɓe ɓe ganda intérêt ji mabɓe par ce que déjà hande ɓe jogui hitande nde ganduɗa koɓe tarduɓe par ce que o saaha ɓe goni koye section mbiyen ko 2023 2024 o saaha moɓe uddiri ko joni kadi ɗum université ji ɗi udda le ministre de l'enseignement supérieur Abdourahmane Diouf min ayimi tan ko kanko nde waɗa ministre en jii dendagal université ji gonɗe Sénégal o yillima hawo vraiment o ƴetti toon kam ƴetti toon engagement ɗi ganduɗa yimɓe mbi ɗum ɗo de kam hankkadi ko yettere Allah kono ɗin engagement ji ɗo ƴetti so Allah haydara ala hen ko jiiɗen aɗa noon caɗele ɗe fof des fois ko toon gummorto laamu ngu des fois ƴetta des engagements ji ɗi ganduɗa haydara ɗum kadi ɗum ni ina jeeya e ñeññere mabɓe nde hande kamɓe wonko ɓe gullitto wonko ɓe namdoto ko ganduɗa ko ɓe fonnoɓe ɗum jojjitanede ko ɓooyi ɓe paadi haɓe kaaɓi ɓe jeehi e koɓe jeehi surtout an ɓen koɓe goroto to banggue amphithéâtre uji e ko way noon wawde ɗum ko des probléme ɗi ganduɗa c'est partout sa yeehi joni université Assane Seck mo Ziguinchor o amphithéâtre uji ɗiɓe goyata toon yo ɗum yo pare beele ɓe mbawa hodde mais ko ɗum woni Bambey sa yeehi université Bambey ko ladde tan woni toon ya université o mo ganduɗa ko ki Cheikh Hamidou Kane donc a tawat vraiment sanciji ɗi ganduɗa
duuɓi ɗi ngannduɗaa ko chantier donc te budget ji waɗaama bouclé yalti mais lenteur o quand même so Allah donc ɗum ɗon ne laamu ngu ana foti quand même vraiment ƴettude heen pellitte même hay so tawii jarde waɗde audit e ko wayi noon waɗe audit ande le pourquoi ɗum ɗo ɗiɗo lenteur aji ɗi ngannduɗaa mbaɗi e duuɗe janngirde wonko yiide kam kamɓe min kam mbaɗami indexé ko les étudiants neɗɗo a waawa namdade fodde ma tawi koye fitinde mbaɗɗa ɗum déjà ɓe tari won hitande nde ngannduɗaa ko ɓe namdiɓe haɓe tampino eyyi no fof no wawi waade de ɓe mbima aussi wona fof tan yo leel yo won kadi ko ganduɗa aɗa andi won tan ko jojji ko ganduɗa joni joni on foti réglede eyyi kono wona joni joni wona probléme so tawi a ɓuuɓi walla a deƴƴi tan sa renaki ka jejjitteɗo peut être heddi noon bon minne mbaɗanmi kondamde laamu ngu tan ko oɗo décision mo ƴetti kam ko décision ɓurɗo wadde simple wadde fermé quand même ɗumɗoji pédagogique et amphi ji sikkuno won goɗɗum ɓe ponno wadde ko wona vraiment uddude déjà ko retard ɓe gonno e poti kadi ndeysan malheureusement ƴeew université Cheikh Anta Diop université Sénégal ko université ji gonɗa ko vitrine mondial wonno tellement koko waɗano respecté ko way noon malheureusement en jii joni hay to banggue koɓe mbiyata ko to banggue classement ji université ji hande ɓurɗi ɗum ɗo joni déjà ɗiɗo duuɓi jawtuɗi fof a yiyatani université Cheikh Anta Diop donc ɗum ɗon ne e poti hen ƴewtade yimɓe mbawa wadde vraiment ko mbiyata ko rattrapé ko ɓenni ko e yooɓe ƴeew bon président haali ɓe mbaɗa le plus rapidement possible gaynude chantier ji ɗi wawde rutade voilà rutade ɓe sukaɓe mbawa rutade donc ɗum woni ko jiɗɗen ɗum ɗo oɗo décision kam wadde ɗum fermé ko décision ɓurɗo wadde simple won ko fada e maɓɓe kam ko wona ɗum tawno sukaɓe ana tardi no fewi ene poti wadde ko mbiyata ko rattrapé kamɓene noon yoɓe nganndu neɗɗo a wawa heɓde fodde ma taw koye fitinde keɓda ɗum fitinaji ɗi ni Mohamed han kadi ken tampuɓe fitinaji ɗi so tawi ko gonga ɗiɗo dumɓe fof yimɓe nani fitinaji en tampi en kaaɓi en loori ɗiɗo fitinaji han kadi yoɗi gasa ha laaɓa eyi andi ɓe cikku noon hunde nde kala kaɗa namɗo alay saago ma mbaɗa fitine kadi golle mbawa kadi ko golle foti hulcanede ko foti jojjitede fof yo jojjite ɗum ko erago faade e laamu ngu hojomaji meɗen de han kadi presque ko heddi mum natti hewde Mohamed wasa yaññade tan e nde ɗo toɓɓere kadi en mbawa ummade taw en kalani hen woni ñalawma gendijo mo ganduɗa yewti ko e duuɗe ɓurana ɗe en ji président Bassirou Diomaye Faye ñande alkamisa nde o ardima oɗon journée tawi on mo ganduɗa kañum woni jagorɗo tan mbiɗo jangde leydi ndi sifodiri hen e cengɗe kewɗe woni jagorɗe kewɗe beele gueɗe kewɗe kadi ina mbawa nattinede e nder daraji ɗi ɓen armuɓe kadi mbawa yitade koye mumen e kala darde nde ganduɗa ɓiɗɗo leydi ndi to banggue janggoɓe tubankore ɓe min jitorto koye mumen ni kañumen ne mbawa hen heɓde fartani eyyi aɗa andi bon ko le président de la république min mbiyami Bassirou Diomaye Faye ko mbiyami o leeɗo o rewi ɗo tan koye felo omo ganduɗa ko Macky Sall en gandi kanko ne ɗo ari vraiment watti duuɓi tati hunde ne 3e édition mo ganduɗa ko to banggue journée nationale des daara ñalawma gendire teddiniraɗo duuɗe alhuran ɗe yiide laamu enen kam Sénégal hande le laamu ngu ene to banggue kam ko ɓuuri ko wawde vraiment hatu jinde mbiyami ko foti ko quand même wadde ko wawde nannude hen ɓen ɓe ganduɗa ko jangguinoɓe ɓen alhuran tawno leydi Sénégal en mbawa yaade gaga ɓen ɓe ganduɗa ko foyer religieux ko way noon Macky Sall nde ari vraiment en jii projet mo wanno par rapport to banggue modernisation des foyers religieux en jii ko waɗi koye galleji diine ɗi wona tan galleji diine en jii même les hoddiɓe men ɓe ganduɗa ko Issa Yankoɓe to banggue vraiment jokkodiral makko e ɓen banggue laamu ngu e ɓen kanko ne omo rewi hen te ko noon tan foti wonde heddi noon ko won réforme bon assise uji ɗi fada bisimilla eɗen paadi assise uji hande ene min de mboɗo fadi vraiment to banggue jangde arabe ko wayno alquran nde vraiment ɓe mbawa heftinede ɓe jogo statut ji mabɓe kamɓe ganduɗa ko jangguinoɓe alquran ɓe ɓe jogo statut ji mabɓe ɓe mbasen tan wadde focaliser no fewi e ɓen ɓe ganduɗa hande ko jangguinoɓe francinkore ko way noon kamɓene eɓe jogui gueɗal e leydi ndi te tawno hande a yahan ni mbiya kamɓene eɓe jeeya e pouvoir uji ɓurɗi hande mawnude par ce que en jii quand même probléme aji baɗoji ɗi foof ɗum wattinoyto koye galleji serenɓe ɗi so tawi jeehi ha en jaaki kamɓe lamɓe so jeehi haɓe jaaki so tawi probléme waɗi e Sénégal tan jeeyataɓe koye galleji diine ɗi ma mbiya ni ko kañumen jogui décision ji final donc
alay sago ɓe mbawa wattorde ɓe kamɓe janginoɓe wonɓe duude jangirde vraiment min mboɗo fade mabɓe dañide statut ɓe ganduɗa laamu ngu wawa heftindeɓe tawi ɓe joguide salaire ko way noon beele ɓe mbawa vraiment kamɓene voilà ko noon Allah jarama Mouhamed ndima ɗo ala ko ɓeydata hen saabu hojomaji meɗen gon gasi ha laaɓe guilnani jibina no waɗami signalé Mouhamed golle ma jonnama machallah ko heddi ko ko konngol ma mbaynima altini so hawre welede Allah altini olel pindi min kam hankkadi olel pindi mi deƴƴat tan mi wiyata ɗo ni altini mboɗo wasa doggade ɗum noon Mouhamed a jarama altini ko olel pindi foti wonde eɗen gandi altini alkamisa fof ine foti wadde olel pindi TV kono noon won eɗo ɓe ganduɗa so tawi tottaka ñebbe tan mbawa tournude émission joni noon ñebbe ɗe noon hen sahaji kadi ne catta ko ɗum woni caɗele ɗe ɗum noon bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV en gardama hen ha ɗo e yewtere meɗen nde ganduɗa ko paamen pamminen e oɗo aset hande kawruɗo e capanɗe tati lewru novembre hitande ujunnaje 2024 en jetti e Djiby Dieng e Hawa Diagne min de Hawa Diagne kam hande ma waram to banggue caméraji ɗi banggue montage en jetti Ali Fall bandiraɓe gasi aadi men e paamen pamminen so hawri e welede Allah ko aset paaɗo ko wona ɗum rédaction Pindi Média ine jogde moɗon aadi e nder yontere nde altine e alkamisa e olel Pindi TV o e nden yo jaami kisale nden kala woni men enen kala on jarama enen kala on jarama